جل الذي سواك يا مصطفى محلاك يا مصطفى محلاك أنت حبيب الروح روح العزيزة فداك. kala jiɗɗo wadde abonné e SDTV sa daari ɗo ma ɗum weeɓire e kala saaha. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bandiraɓe musidɓe tedduɓe wattuɓe hakkillaji mumen e SDTV on yettama no fewi sikki ala hande o eɗen jilli ɗo hono mawɗo Ousmane Bane e jokkodirde makko e yewtere moɗon hono jamma beela hono no jiruɗon ni sikki ala eɗen poti e namdademo yoga e namde seeɗa o salmina bandiraɓe haade men artude e namdademo Ousmane Bane calmina bandiraɓe. eyyi ko yiɗi ko fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. min calmitima min calminima Ousmane Touré kadi emin matuma e ligguey ma balɗo fayde mbatta o emin mbima kadi e jokkugolle min calmini dendagal bandiraɓe fof e kuuɓal o ko musidɗo moon Ousmane Bane toon to Madina Gounass ha daddo e moon asalam ko noon tigui no wiiri ni ko Ousmane Bane mo ganduɗa ko goto e galle hono sukaɓe Gounass ko ɗon kadi calmiɗen hono mawɗo Amadou Tidiane Assane Bane ene nandi kadi e bewɗe basal dendagal bandiraɓe taweteɓe e galle ɗe e sikki ala en keñortande wonno miñitaji goni koye fooɗade kadi ko jamma beela fotani teddude no fewi eɗen namdomo hunde e développement ko ganduɗa ko femti e pelle wuuro ngo Ousmane a jogui fedde wona? si miɗe jogui fedde fedde amen wiyete ko Jamatou Salihin Jamatou Salihin e gartugol Ousmane Diallo beela aɗa wawi siftinde min fedde nde yimɓe wonɓe hen. bon fedde nde o fait emin kewi kono a anda no poɗɗon nombre o no mi jaggani presque min hoora mi wayri joɗade par ce que mi ɗannata tan koye amata ko noon tigui joni to banggue pelle ɗe eɗe poti wadde kanje foof ɗe kawrita affaire développement fedde foof ene wawi wonde ko woni ko ene waɗa ko ganduɗa ko kañum woni jokkere hen ɗam nde waɗanno nde kono taw fedde foof kadi ine waɗi ko foti wadde rendina woda ko golle wuuri he beele fedde mon nde so tawi noddama e gon erango ine wawa nodditade hen. eyyi ɗum bisimilla par ce que ko mbiɗa ko jokkere endam e développement ɗum ko hunde wonde fayida surtout toon to wuuro men teddungo Madina Gounass ɗum ko hunde fonnande waɗede ko ɓooyi ko wona hande kono noon kadi hunde foof ene hoddirande ko nden wonata eyyi minen feddare en nanɗon emin jogui fedde ɗon to leegal men Nasrullahi ɗo aɗa andiɓe woni Ousmane Diallo en Alpha Diary en Ibrahima Thiam en woɓɓe woɓɓe Issa en gila men la woɓɓe kewi miɗa andi kam mi daminima min gon capannayyi neɗɗo kam somi juumay ewa ɗum soɓe noddama hen maɓe belto hen kadi miɗa andi mami jogui hen softede arta hen ay kadi di Allah nawru ɗum yeeso de ko yiɗa waɗede ko ɗum important beele oɗo saaha fedde mon nde ine jogui kees mo rendi ni taw ko kañum hoore mum jeeyi ɗum taw ko kalis mum jooɗiɗo ko fimte e jokkere ndam hakkude moɗon. oy minen emin jogui ɗum emin jogui kees nomin coysi fedde nede min mbaɗi ko kees kala naato natiranno nden ko temedde ɗiɗi aljuma fo emin piya men eyyi sa ɗannima aɗa yooɓe sa arti aɗa yewto kadi toujours wonno emin jokkodira e ndam hay jinnaɓe men rewɓe ene jogui piya mumen ene piya kala lewru mythique sa fin du mois ne jooɗo kadi saɗa waɗa mariage jinnaɓe ene mballitma eyyi kadi an hoorema suko aɗa wallita guiɗi o min jogui jokkere ndam e nder koye amen emin jogui ga miijo hay rewɓe koye munen par ce que woni amen fuɗɗi resde jooni noon pour rewɓe mbattode fedde munen fedde développement ala e jokkere e ndam ko comme ene moƴƴi e wuure kam ene moƴƴi e wuure voilà ha hande to batte namde a haali haala mariage to batte fedde mon nde oɗo saaha beele ko ɓurɓe hewde ɓe mbaɗi mariage walla ko o saaha holɗum ɓuuri hen hewde waɓɓe mariage ɓe mbaɗani mariage ɓe. eyyi o saaha joni de mi damini ko waɓɓe mariage ɓe ɓuuri hewde waɗɓe mariage ɓe kono kamɓe fof kam jokkere ndam nde yettima ɓe to banggue yaagol toon daro e kewuji e ko nandi hen. si yettima de kadi ne pamirta min horam ne wonno mi joɗaki Madina mi sigui mariage goto mi tawdimi ɗon woni mariage guiƴam goto mi wiye Seydou Sow voilà kono à part ça ɗum min jogui groupe WhatsApp ko hen jiyammi foroje ɗe hen jiyammi darde mabɓe ɓe daari dal emin daari ɓe tinni no fewi no fewi ɗi groupe ko Jamatou Salihin voilà groupe o kadi ko kemen inne nde ko
musidɗo meɗen goto ne wonno Madine ɓe Bunja eyyi beele joni hol era mo mbatta e pelle ɗe ko femti e nden jokkere nam nde potata wadde kañum foof nde potata rentude ɗe mbaɗa hono jokkere nde no kaaliren ko premier parti o ma en garteɗo kadi e sahaji goɗɗi ko yewtere moɗon jamma bela gonɗen beela aɗa jogui era mo femde e pelle ɗe ɗum ɗon eyyi min no mbiɗani mbiɗa jogui era mo femde e pelle ɗe ko rendini yimɓe ko weeɓani par ce que hande en majjani enen fof basal rewi en toon yimɓe feccere men dogui dannima voilà ɗum waɗi kadi so yimɓe jiiɗi rendude il faut créa groupe whatsapp woni dental pelle ewa jooni noon hankkadi noon jamatu salihino sugo yimɓe mum nanna hen kala taw ko yewtal on fof emin mbawa yewtude groupe amin he min essaye famdude nder koye men mbiɗa andi kam inchallah mi ala toon kono wonɓe toon ɓe jooɗiɓe toon ɓe danniɓe fof ɓerde amin ko gotum développement min jiiɗi ko ɓamtare min jiiɗi eyyi kadi ko ɗum kadi woni duwaw ceerno men joni joni e yamirore ceerno to banggue diine e to banggue aduna foof o wi wata tampine koye mon wadde pellon hay hunde nafata lorat tan o wi ngarte onon fofof gonton on jii ceerno vidéo no haaliri ni ko femti e pelle ɗe nde dentata gona gotum ñetti e musidɗo men hono Abdoul Gueye taweteɗo e Lewlal Gounass o waɗi toon hunde mantininde rawande pelle kewɗe ndenti gam yidde rentinde jokkere enɗam nde gam wodde ko golli e wuuro hetta koko yiyete koko memete ɗum ɗon noon kadi en jettimo hen no feewi sikki ala ko darde ceerno haalata nde tan ko nden o dayi Ousmane holko mbaynotoɗa en yeɓoɓe SDTV Gounass eyyi min mbaynoton bandiraɓe tan miɗa wiyaɓe ɓe tinnade ɓeɗo tinnade wuuro he no feewi eɓe ganduɗa kadi wuuro ngo kala ko so neɗɗo waɗi hen bouchap ɗamtinirte ko million ngaji par ce que ko duwaw ceerno won ɗon kadi tabarikalla machallah ɓiɗɗo Madine Gounass naji tampaji kadi kala to woni ene foti heftinirede ko sa yi aɗa foti heftinde ɗo ko madinaji ɗum noon basirton bandiraɓe rek yimɓe tinno e nundal tinno e golle mumen eywa koddi noon kadi tinno e jinnaɓe surtout jinnaɓe yimɓe tinno e jinnaɓe no feewi eywa kadi duwaw ceerno hon koko jaaba min calmi dendagal Madine Gounass najo to wawi wonde ene woniri emin calminaɗo noon mawni meɗen grand frère men Amadou Tidiane Bane ɓurɗo lonirde pewɗe basol eyyi ko noon tigui bandiraɓe musidɓe on jettama no fewi wattuɓe hakkillaji mumen e aya SDTV e jetti hono Mansour Diallo kanko hettan en to banggue karalagal to sikkala en jettinoma artude Aliou Diallo heɓaki en calmini hono musidɗo men mawni men hono Alassane Thiam kanko tawede galle en calminimo no fewi en calmini dendagal bandiraɓe ganduɗa ko wattuɓe hakkillaji mumen e seen he no fewi Mansour Diallo a jarama yo Allah sendin dole Gidam girileñon Cey gidam girileñon Cey gidam girileñon ngol